Suka ber ngare kay minani ko kucala jon sanji so namdi mandira Assalamu alaikum. Alaikum salam. Madon Mawdun bodo cel jamtanne mashallah. alhamdulillah minde bodo majjira jawdi gomi ko yilade jawdi ko jawdi mawdi danere ina wadi ko bawle dande jinnomi ko sey wonto kawrden hen ballon kam hen ko haldal la to njidi kun jiyan hay nokku ala oh c'est bon ɗum no wawi wonde neɗɗo ɗi galleji nanni foof e ɗiɗo beddaji jami fof han ala fof biyo kam tan yiɗum walla woodi tan soyni neɗɗo no jogui ɗum vraiment mi tampi fo ala fof galle momi natani mbiɗa sikki oɗo galle Mamadou oɗo mi yahani ɗo kono ɗo mbo sikki tan gujjam ko ɗo foti wonde il faut mi yaha ɗo sabi min gujjam ko ɗo woni eyi Kumba Moussa ko min noddunoon noddago wona ko jam ko wajade on e wasiyade on paaɗen koye julde taske oɗon gandi julde taske on famɗani ɓe nana mooro ɓe nana ketta ɓe nana ñoota ɓe mbaɗa ɗum fof nan mbaɗa caggal kam en alhamdulillah rabbil alamina en dañi jawdi kam machallah yettima nan ɗo e ko wajade on tan tinnoto ɗon kadi ko ñalawma gooto noon jarani ko yimɓe mbaɗa nan ko ganduɗa en koko ɓennata dal yo yimɓe kadi gandu ko mbawi so lelima ɗano ɗum ne waɗi fayida no fewi ko wasiyade on kam an kam presque juurde ma kam ala fof ko manqueɗa fomi soodi yummano e siko noon miño kam mbaɗa ko jaaɗo hirde to sukaɓe rewɓe to wonde kam gueɗe mum. Assalamu alaikum. Maaleykum salam wa rahmatullah. ñalle mon jam ñalli toon oɗon tambe machallah yettiro Allah oɗon celli mawɗum Moussa Naam. an ala ko jiiɗa hanki jamma Hanki jam. Mi yani Haydar. a yiyani Haydar. Kono noon hanki jam nde kijjiri men inerde mateɗo. Mi nani dille. inerde matin hanki a nani dille Nani dille. Mamadou adi fof an kam ni ko yawani sona yaware ari e gallama tawi kam ɗo a tawi ɗo ɓiyam holko namdoɗa bemmere ala ko yi huccidam kadda yam kadi ko wona ɗum ko an jawdi guila keɓɗa faari ñallal ngal hande fede fof anda dañi jawdi jamma jawdi ñalawma jawdi suwaji aɗa waɗi tan jawdi ma publicité anda sako noon ma dañ ɗum an waɗi son fami jiɗɗa wiide ko jawdi ma wucce ko jawdam ndi woni so min waɗi sababu ha jawdam ndi wujja kono gardi ga galle maɗa ha aɗa namdo ɓiyam mi arata galle ma sabu nde garmi galle ma ni ko noon jaarmi galle keddiɗi ko ala fof galle mo keddi ala kadi galle mo keddami ɗo kam yo dok kala kadi joguiɗo jawdam ndi so Allah jaaɓi ma yaltin yo ɗum dok mbaɗon feere ngal kala to jawdam ndi naati ko kala nannude naati jawdam ndi fof ko yaltin so wonano wonko darmi haydara darani nde gardumi ɗo ni ko noon jaarmi galle keddi ala to keddumi bim so wonano wonko darmi a hoccata ɗo koye mi hoccita koyeɗam sabu galleji goɗɗi ɗi gadimi yaltude ko koyeɗam kosi ta siyaka gara hay gallam aɗa waɗa accuse ɓiyamo ha ummo so wonano wonko darmi Allah seeda hoccata koye ma ɗum gallam o suɗo ene tawa mawɓe ene faɓe mi koye ɗennaɗa ɓiye tan ɗeɗo biya mais boy est ce que noon tini hannde macci barsa hannde o fa o jeeɓi andu barsa no minen no yawrate minen barsa tagi addiri go furu machallah Malik wadde ɓe goppiya Malik on oɗon ɗo jooɗi ha joni kamum mbaɗɗon a seli tan mawɗum gay oɗo kam ala ko jiiɗon ɗo omin jiiɗa a tampide
nga min jigay jiiɗa min jiri don jigi jaw panu jeer welti so neɗɗo nawi jeere ko jeeya so weltima on beelama kam ma juut sa weltanima ka jeeya on beelama kam ma juut so change gurdam gallam nde ɓurno welde gurdam ɗomo jogol wurde ga ɗam ko jeere mbiɗon mi mihi jeere mi ƴeewoyama tawyama toon yalla newn salamu aleykum kaw salam mbaɗɗa sel on tel wonema jam tan ni alhamdulillah yimigal galle waɗi mawɗon ni sukaɓe jam tan ni machallah bisimilla man nani ba bamba alhamdulillah bisimilla hawminde dardelal gonmi koye jiilaw majjiraɗo jawdi mi lakkama noon hedde to maga ko ƴewde tawi ko ga wonno e wona ga heedi jawdi ndi de nan ɗo goo nane e gallol he bab eɗen mbawi yettade noon ƴeemen jawdi ndi taw ndiyan tan toon kam mi sikkan tawan ndin toon e jawdi ndi de nane e gallol he eyi aɗa wawi noon yetta ƴeewade eyyi bisimilla nde hen wadde mi ƴeewa bisimilla jawdi ndi ala hen jawdi ndi de nan jawdi ma fof nani ni koddi woode artan ko goto won ɗo kode kam ala hen ɗum noon wadde a jarama yo Allah hollit tan kalif ma Allah yo Allah hollit sa tan yi ka jeeya tan Inchallah. ka laktami inchallah inchallah a jarama yo Allah hollit tan jarama e ko noon yo Allah newn Thank you.